jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓeyankoɓe yaw Piindi TV min calmini wonɗo mbawɗon wonde dunde babadama nde kala min bismi mon kelle gadande robindo jayndeji altine 14 lewru octobre 2024 bisimilla mon kelle gadande robindo jayndeji puɗɗorteɗen koye jayde gendira leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti e ko yowitino nouveau référentiel des politiques publiques kanko hoorejo leydi ndi hande o mo ɓangin toon to Diamniadio centre international de conférence Abdou Diouf CICAD e ndeɗo heɓɓore tawi yowitino koye kuccam leydi Sénégal to banggue ƴestugol faggudu leydi Sénégal fawde ɗum kadi e lappi ɓomtare ɗum noon ko hande latoto toon to centre Abdou Diouf gondoto Diamniadio ƴewoyen jayde le besbi le jour jayde besbi le jour ɓe garti koye gon ɓangino wonande eɓɓore leydi Sénégal to banggue kuccam fawde leydi Sénégal e lappi ɓamtare kono kadi ƴestugol faggudu leydi Sénégal ɗum nden eɓɓore ko hande tigui latoto tawi kadi waɗata ɗum présenté ko kanko hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jayde besbi le jour arti hen kono ɓe garti oɗo saaha caɗele taweteɗe e landa PDS caggal noon nde ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni Tafsir Thioye kam e Doudou Wade ko liti ɓen hutortoɓe cifande hoorejo leydi Abdoulaye Wade mo ganduɗa min wonde hoorejo leydi Sénégal mabɓe dow ɗumen e lawol ƴewoyen jayde les échos ɓe garti koye hujjukirantoɓe Lat Diop avocat ji makko hande oɗo saaha miyen e mayreɗe yontere nde ɓe keeɓi dossier mo ganduɗa ko on tigui woni ko client mabɓe rewirtono kono ɓe garti e omo ganduɗa ko Macky Sall mo ganduɗa ko kañum woni tedde liste takko wallu Sénégal hande oɗo saaha nanayi wadde peeje gam tigui rendinde ɓesgu mum alliance pour la république kono kadi nanayi peeje gam tigui wawde huccodirde ɓe ɓe ganduɗa kañumen goni joɗiɓe hande e laamu ngu Bassirou Diomaye Diakhar Faye kamɓe Ousmane Sonko jayde enquête ɓe garti koye kanko hoorejo leydi ndi de quoi Diomaye a-t-il peur ɓe garti koye kamɓe enquête yiide oɗo saaha holko saabi kulol ngol ganduɗa nde somi ɗum kanko hoorejo leydi ndi ɗum noon ko caggal nde ɓe garti e nde ɗo lunde koɓe mbiyata ko séminaire gouvernemental ɗum noon ko ñande yontere yawtude nde ɓe garti e yiide kanko hoorejo leydi ndi sabbama ko juuti ha joni noon ko yete ko noon a yawa ɓangino makko wonde ɗum yaltani kono ɓe garti e yiide ɗum ɗon nde ne wayno saabi ɗum kamɓe enquête ɓe kolliti ko caɗele ɗe ganduɗa hande teskama e laamu Bassirou Diomaye Diakhar Faye to banggue wonande koɓe kunanno ko ɓesguji leydi Sénégal yoga hen noon wonande ɗum ɗon kam ɗum lataki ɓe gartini e scandale uji ɗi ganduɗa ko kay tigui woni hande ko jardete atayi kono noon kadi to banggue jubal jubanti woodi ko ganduɗa ɗum ɗon ko ñaw umriɗo e gouvernement mo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ƴewoyen jayde la tribune ɓe garti koye kanko hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye caggal nde o holliti darde mabɓe ko wawde ustude dépense uji ɓurtuɗi ngu laamu ngu waɗata kono kadi noon noɓe tawiri laamu ngu tawa noon ko gafakeji wonande laamu ngu hay mbuɗo ala ko tawa hen nden de Sonko yi le Sénégal e en riwin ɗum ɗo noon saabi jayde tribune holliti waɗi namdal holko addani kamɓe laamu ngu hande oɗo saaha noon sukaɓe hewɓe teskaɓe dañɓe golle toon to galle lamorgo to koɓe mbiyata ko des chargés de mission tawi umiri koye ɓen ɓe ganduɗa ko wonnoɓe landa Pastef kono ɓe garti toon to falde Guédiawaye ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji Guédiawaye naɓe darima hollude wonande o saaha laamu ngu dartori ko yiyete ko joftor ɗum noon ko caggal nde ɓe dumbi ɓiɗɗo mabɓe omo ganduɗa ko Lat Diop ɓe jofimo noon laamu ngu nde wawata tigui wawde accide omo ganduɗa ko Lat Diop jayde tribune arti hen ƴewoyto jayde las ɓe garti koye toon to Fullume ko ɓuuri temedere e capantati e goho hectare woni ko totta ngal ɗo gollorgal Sokosim ɗum saabi filñitere kamɓe Fullume ɓe kolliti noon ɗum ɗon kam wona ko latoto kono ɓe garti kamɓe las ha joni e kanko mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o waggini noon wonande gouvernement makko hollirde wonande alay saago ɓe mbawa tigui tottude a yawa moƴƴot ko yiyete ko exemple kono noon o holliti laamu makko wombata hay goto e mabɓe mo ganduɗa ko kañum waɗi ko ganduɗa noon ene telli lawol jayde las arti hen ƴewoyen jayde direct news ɓe garti ko kamɓene ko yiide holko saabi oɗo saaha kulol mo ganduɗa ko Boubacar Camara caggal nde ɓe kolliti e dumurnaji jawduɗi ko kanko yiyatno laamu o mo ganduɗa ko Bassirou Diomaye ha ɓuuri tengtude Ousmane Sonko wona hattanɓe laamu kono kadi hakkillaji mumen coomani gandal hande oɗo saaha ko kanko dari tigui yiide wonande alay saago o yaada e ɓen ɓe ganduɗa ko gam tigui made leydi Sénégal e lappi ɓamtare jayde direct news arti hen jayde l'évidence ɓe garti koye caɗele taweteɗe toon to oɗo landa mo ganduɗa ko PDS ɓen ɓe ganduɗa noon
ko Tafsir Thioye kam e om ganduɗa ko Doudou Wade ɓe kolliti en ɓe ganduɗa ko kañumen hande oɗo saaha kutorto sifande signature ancien président de la république Abdoulaye Wade mambat ɗumen plainte caggal noon nde ɓe teski yoga e won communique ji hani e oɗo saaha mo yimɓe payi e dawrugol eɓe kutoro cifande omo ganduɗa ko maître Abdoulaye Wade maɓe porte plainte kono ɓe garti toon to Dande Maayo ɗam ɗo ndiyam ƴero jaam ɗam hande ganduɗa hande oɗo saaha hefti yoga e won nokkuji jayde l'évidence arti hen jayde li quotidien ɓe garti ko omo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi hande oɗo saaha mo wat présenté mo ɓangin nde ɗo eɓɓore tawi ko projet mo ganduɗa ko kañum tigui fawata Sénégal e lappi ɓamtare to banggue foggudu hani to banggue rendo ngo kadi wawa yitade hoore mum e laamu kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye kono ɓe garti e yiide on projet de ne wayno woni caggal mum ko biyeteɗo Victor Ndiaye kanko Victor Ndiaye mo ganduɗa ko kanko woni fondateur du cabinet performance groupe ɓe garti e yiide wadde oɗo saaha laaɓi ko yete ko on projet kewtunoɗo e noppi yimɓe kam wodani hande oɗo saaha ɓe baggi ko mo ganduɗa ko caggal Victor Ndiaye ko kay tigui ɓanguini on projet moɓe jogori lollinde subaka hande o ƴeewoyen jayde rewmi ɓe garti koye Doudou Wade kam e Tafsir Thioye ɓe kolliti ɓen ɓe ganduɗa ko hutortoɓe sifande maître Abdoulaye Wade maɓe porte ɗumen ɓe nawa ɗumen e lawol ko yete ko maɓe porte ɗumen plainte kono ɓe garti e Sawru Sène holliti ko yetno noon e alhaali murnugol e duuɗe jangguirde ɗe alay saago laamu ngu acca wadde ko yete ko politisé nannude dawrugol e duuɗe jangguirɗe ɗe kanko Sawru Sène o arti hen ƴeewoyen jayde l'éveil ɓe garti koye cérémonie ko yetno e Malaw d'or 2024 Cheikh Oumar Anne toon to Thiès ko kanko waɗa primé ko kanko teddinira e on édition ko yete ko Malaw d'or 2024 jayde le quotidien ɓe garti ko e maayo to banggue ƴergol mum teskama oɗo saaha ne wayno ɗam ndiyam ɗam ganduɗa hewti e ilam ɗam kadi ha joni ɗum faati e nokkuji ɗi ha hefti yoga e won nokkuji ɓe garti kamɓe le quotidien to Bakel kamɓe Matam hande oɗo saaha yoga e galleji kewɗi ɗi ganduɗa walla mbiyen nokkuji kewɗi ganduɗa ɗam ɗo diƴƴi hefti nokkuji ɗi kono ɓe garti e guese kewɗe ɗe ganduɗa to banggue ndemanteri ilam ɗam hefti ɗin nokkuji ɓen ɓe ganduɗa hande oɗo saaha ko taweteɓe e ɗin diwnuji ene goni e kaya mbeya jayde le quotidien arti hen bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV ko ɗum woni komin dobinnomo ne kelle gadane subaka hande o min dokkono adi talata janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo mon on jarama.